e bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV woni no mbimi ni tan ha joni eɗen e Fouta Coumbaru eɗen ɗo e nder Bosoya eɗen ɗo e nder région de Matam département tigui de Matam so wiyama noon Bosoya kadi ma wiye Agnam nde tawno eɗen gandi ko bundi Bosoya tigui eɗen ɗo e wuuro meɗen Agnam Liduɓe eɗen darti ɗo tigui e mawɓe wuuro ɓe hohoɓe wuuro ɓe eɓe ganduɗa kadi kañumen goni calɗi wuuro ngo tigui taw kadi hande eɗen dañi koɗo tigui cohlaɗo e nder hande ko wiyete ko aduno nde tawno mbi hande yimɓe mbawa yaade gaga ndema machallah enen jogi jiiɗo caggal meɗen tracteur mo ganduɗa mawɗo nanɗo kono haade men yettoyade toon ko wedde micro meɗen woni baabi meɗen chef de village meɗen Baba Samba Yaya Ly o salmotira e bandiraɓeɓe on men présenté o après ne puɗɗen yañade nder Milema Pin TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Min jetti Allah no feewi. Min jettani kadi Pindi TV Allah ɓe Allah addi ɗo tawi kadi koye amen jeeya hen feccere ene gari yantodirde amen e wallodirde amen e dendagal ko suuɗino ne suutto woni Salimata Dia ɓi amen e équipe makko mo addi ɗo o fof e mawɓe mabɓe ɓe goppi caggal ɓe fof miɗen calminaɓe min bismoɓe kadi e min duwanoɓe e min no kalanmi ɗo henne koye inde Agnam Liduɓe fof e inde Agnam Liduɓe fof yettode wodani Allah yettode wodani Allah alhamdulillahi rabbil alamin yettode wodani Allah ɗum ɗo ko dañaɗo ko ala ko ene wiye hen so wona yo Allah hokku yimɓe fandinde ɗum ɗo hewɓe jiiɗi ɗum ko dañaɗo ko ɗiɗo masiŋaji hewɓe jiiɗi dañde ɗum dañani yettode wodani Allah noon sababuyeji dañama ɗo ha ɗum ɗo ene dañe ene hollire woni ɓesguji amen Mamma Touré mo ganduɗa koye hoore e majjum ɗum ɗo no ene dañira e hoto dañira ko kanum faggi ɗum yantodirde e mawnum e ko nandi hen ha yettiɗo hen e Agnam Liduɓe ɓe gaddi machine o nani ko kesso pul meeɗani wadde hay hunde min jiyani ɗum banggueji goɗɗi alhamdulillahi rabbil alamin yomin ballitoɗo demal minema hankkani demal natti foti ko nattude wonde tan neɗɗo turo ha keeci ɗum yora saka noon mawɗo ɗum ɗo woni fandare yo arɗo wallita yimɓeɓe e gueɗe baaɗe noon kamɓe gandi holno ɗum jañira ha adda ko mbasitomi yimɓe tan caggal ɗum ɗon ko matériel poɗɗo dani so yimɓe gaddanama ɗum ene dañi ko ganduɗa hewɓe ne jiiɗi ɗum dañde dañani yo jaggu hen juuɗe 10 walla juuɗe 100 ndena ɗum wona addude nde ene satti weeɓani kono noon jaggude ɗum ha tabbitina naftoro ɗum nde ɗum kadi ɓuuri tidde ɗum noon heddiɓe kadi nanɗo henna ko hen jeeya min koye inde wuuro ngo tan bismotomi to banggue ndema joni hoorejo muɗum nanɗo e woɗɓe foof mataw mi hannat ɗo tan machallah Baba a jarama haala ka yooɗi feewi machallah wadde ha joni woni no mbiɗen ni gonduɗen ɗo koye jinnaɓe meɗen wadde noon ko fierté meɗen mawɗo machallah eɗen goddi ɗo kadi e baabi meɗen Amadou Djiby Dia ko kanko woni gardiɗo fedde aynaɓe ɗo e nder fedde remoɓe ɗo e nder diwan o wadde noon en mbiyaɗanmo tan micro so tawi noon wiyama tracteur eɗen gandi fati koye banggue ndema wadde hande wuuro ngo dañi koɗo kono kanko hosi o dañi koɗo wadde en mbiyaɗamo micro tan kanko no o weddo hen konngui makko Baba Amadou. Assalamu aleykum wa rahmatullah calminama jurama sabi kadana sallam calmini kam addi fof arabe Salamar Dia ɓiyen Salamar Dia e wondi muɗum e bisama kadi wuure kadi ñam ɓoy arɓe tawino wuure he caggal ɗum alhamdulillah rabbil alamin ko yimɓe jinnowo kilo ɓooyi Allah addi dañama caggal Allah nelaɗo kum ko Mamadou Touré sababu o dendagal centude ko kanko ardi kam kanko woni fuɗɗare nde ko heddi yanti hen denagal yo Allah wujjul balle moƴƴini batten waɗa fof yo Allah jabonomo wuuro ko fof weltini duwonomo hen caggal ɗum noon ko yittude Allah caggal ko remire dañama heddi yo reme yimɓe ndem ko ɗo arta o remede ko ndema woni ɓamtare hannde caggal hannde kam Allah waɗi kam kandi jalle gaccama jamme gaccama hankkandi noon kam fof yittinno remo so ndem wala tan gurdam ala pe gurdam ala ndem woni ɓamtare gurdam wasiya tan ko yo reme
e ñagal waari ko ar jamme cellal wona ɓamtare denda malla haajani hutoro ɗum wona wuro goto jeeyi dendagal neɗɗo fof ene wiya yo ar hutoro ɗum Agnam fof Bosé fof walla Sénégal fof ni wala wuro goten jeeyi itti to Allah yita wuro ngo fof jaɓɓimi kadi ko caggal ɗum noon kam ndewno ndemma ka wonno goji yimɓeɓe ila rawane machine o heewal rawane o machine o reemi kadi o awi kadi ngam musiki yaaka sona ɗo fuɗɗi musiki machine gawo to gawa samme kadi awlu wekka ko ɗo fuɗɗi wuure fuɗɗi alhamdulillah rawane o awi o reemi o awi fuɗɗi ha moƴƴi hikka kadi waɗanama noon alhamdulillah hikka noon Allah waɗa tan kam ndemma kam awi rama ko awdi wonno way seeɗa awdi manque seeɗa ko machine o so Allah omo rema omo awa kadi fof mo jogui ne remen awa hande kam sona kam wiiɗa gandi liggaɗi ne remen awi fof nani hen yettude Allah no yettude ɗon sabboji ɗi caggal ɗum ganda so kam ni ko pular kono kadi saboji kadi tubakoɓe kadi jaabi hen ɓe kadi jette kadi fedde amen partenaire uji ɗi e fof jette hen goto ma ballidol ma wallidire ɓe wallidire ari ha ɗo ɓe fof jette hen wuro ngo fof ne jaare wuro ko jaɓɓimo sa wuro ko jaɓɓimo guila ari ha joni wuro ngo fof daari guila hanko jamɓo ɗoɓe daari eɓe jaɓɓo yidde machine o jagato yo Allah hokko jogorade dow jaam ara jaam cellal ko liggude kadi Allah rema paane reno fof kala hono bonna yo Allah dan julde fof par seko tidiane on jarama min ceertane ma taw en tant que gardiɗo remoɓe mbiɗa won machine guiddinoɗo arde wadde oɗo ko ɗiɗaɓo machine guiddinoɗo arde o mbiɗa o yehi to o jabbi o reemi to e waalo enen fof eɗen ganduɗen ko Dialo e Jambere ko ndema muska hay sinno ko hen gurnoɗen en jii noon hankanti tubakoɓe gaddini meɗen changement foti wonde ndema ganduɗa ko ndema lamɗo joɗoɗa taw ko machine remantuma beele caggal nde oɗon machine ari nde ne ndemirɗon mo o jabbani on o remani on jii changement e ndema ka ɓuuri welde ko dañanɗoɗon ko ɓuuri dañde ɗum walla ha joni ko dañanɗoɗon waalo ko ɗum tan dañoton ene wayno kam rawana kam machine mbiɗomi rawande alhamdulillah ɓuuri kam eko heɓerte ko sabu rawana joni sa machine abbere wotere o jabbirta abbere so ne fuɗɗi wona wona gabbe jeeɗiɗi abbere wotere nde wonta gabbe jeeɗiɗi ɗum tagi kam rawana kam kala ko jabbono mana muuɗo fof wonti presque muuɗo jeeɗiɗi abbere fof wonti gabbe jeeɗiɗi wonti ɗum tagi hikka ɓe nder ɗe jabbude hikka no Allah waɗi so wonno way kese o wawi fade paane seeɗa rawani lawol rawana kam kala ko jabbono raw ɓuuri wayi nooni Allah waɗi ɗum rewi lawol jota muuri salla jabbi to jabbama ni ko dañata hikka ma muuri ɓuuri heew salla jabbi sa machine o ardinima ari yaajede ɓeydude hikka hewɓe ndemi tawa ndemarano ɗo fof ɓeydi kala mo remata hikka remi hikka mo wuuri kadi ma ɓeyde remede kadi kala jamma mo wurtima ɓeyde remde kadi so Allah jabbi nde ko mo wuuri hedde ram ko alhamdulillah mbiɗon ko wasiyo tan yomi tinno ndema hande ɗangal hande weeɓani hande ha gani ladde ne satti ladde gadi ko uddi ko ndema ka woni fof min ka wasiyam to yo reme tan kadi wala ko yo reme tan machine ari liggorde ngadi yo reme hade tambere la hande ko machine ma rema machine awa ko hiddi goɗɗum ala ngadi ada wonno ma jaha lana walla jaha saret luula bal sapar jabar rema ñalam goto joni ngesa ma jabbere men ñalam goto garta mo newi on ide ron ton kalifa limbe ton ndam machine ngari en ke del moƴƴol kadi o joworu wirni wona hebbe sadi ko rende ne sadi matira fodi million capanɗe ɗum wona seeɗa wi finno ndenen moƴƴi machine tobbire rawal lawol kala mal haajen naftoro hen alhamdulillah jarama payɗo e baabi meɗen Ceerno Ba mo ganduɗa koye conseil ji mairie mo Agnam Jeeya kankone koye hohoɓe wuuro meɗen ko mawɓe wuuro men o Jeeya baaba hol konngol ma beddotoɗa e koɗo mo dañen o hande e bellam makka bismillahi rahmani rahim assalamu aleykum bandiraɓe no aadiɓe ɓe mbini enen fof en dañi welamma e oɗo kikiɗal ɗum ɗo arde ni so ɗum kam ni no wayno holliri sa yi ko teeriɗo ko addi ɗum ɗo ko weltade e ko ari ko no ɓe mbini noon Allah addani wuro ngo kadi koko weeɓani en jettat noon alduɓe ɓe nde wonno so neɗɗo yettani sababu yettata Allah woni sababu o ko Mamadou Touré ko ɓimen darima darde tinde o ƴaɓɓi kadi e felo babiraɗo ina wiye yo doole keɓɓo so doole donki yo doole keɓɓo alhamdulillah noon enen doole ɗe keɓɓima gila doole donkitani kadi Allah hokki en rontinde
o heɓɓitima gila law omona waɗa hen ko wawi Sam Touré hoore muɗum darima wi wonde hande omo yaltina ko wawa yaltinde wadde yettere Allah alhamdulillahi ɗum noon yimɓeɓe kadi ina gandi ɗum tawde eɓe gandi ɗum noon yoɓe tinno kala koɓe peƴƴi toon yo yimɓe ndonoga kala koɓe itti toon ɓe gaddi ga yimɓe moƴƴin nde wonno ɓuuri bonde fof ko rokkede ko wawa dañande hoore mum ara ɗo jomum donc wawde rende e wawde timminde ha bona e juuɗumen yo yimɓeɓe tinno ko gaddana ko ɓe ganda ko ɓe gadna ko ɓe mbawa addande koye mabɓe ɗum noon yoɓe tinno doole mabɓe ɓe ponno ɓe mbaɗa hen doole mabɓe ɓe ponno ɓe jagga hen ɓe ndema ɓe jabba ɓe mbaɗa kala ko foti wawde wonde hen kamɓene kadi ɓe daña welamma won jiira ñanden nde oɗo machine ari nde wayani ni terrede hono ni hen welaniɓe hande noon mboɗa andi kamɓe ɓe belto ene fondinde weltare ɗum noon tawde en dendi weltare woni timminde weltare nde ko moƴƴinde ko totta ko so en donki moƴƴinde ko totta ko tottaɗen ko tan tottanno ɓe mbasa tutude deke noon ko enen tan perda tawko enen ballete ɗum noon tindu enen debbo e gorko suka e mawɗo goto fof yo nangu hen fodde muɗum eɗen mbiya yo Allah juunan en ɗum yo Allah rokku en fandinde yo Allah rokku en fandinde dañen hen ko jiɗɗen hen ko dañen hen sagoji men on wasa juunade yamata won woɗɓe yiɗɓe wadde hen konngol mumen Seydi Dia jarama Allah jarama Seydi Ba joni oɗo eɗen pawi coordinateur meɗen mo ganduɗa ko Abou Sow kanko woni coordinateur wuro ngo kala ko fayate e banggue activité ji wuro ngo guila santé guila éducation agriculture et tout donc eɗen mbiyaɗamo micro meɗen o haalanen seeɗa e hokkoni sababuji garangal machine o hay sinno ko wiyete eɗen kumpiti ɗum kono haala pour eɓen kewi wiide konngol ñaƴat koye hunno ko joomum jarama assalamu aleykum wa rahmatullah avant tout aussi mi waɗi mon remercier no fewi par ce que kadi guel ñalama onon ɗo onon gondi amen on mbadde aussi vulgariser activité ji ɓacceɗi wuuro he eyyi ɗum kadi fuɗɗade aussi ko wadde remercier yimɓe foof machallah mobilisation waɗi solo comme no baba ceerno wi au départ nande oyto machine arat ɗum wa'an noon eyyi mais kadi vraiment jaɓɓugol ngol hande mom ngol weeli wonde aussi animation rewɓe ɗum noon vraiment no yiiɗa no fewi eyyi par ce que kadi ko partenaire liggoɗɗen moƴƴi kadi neɗɗo so ma walla yo tinoma haɗa sawri ko ballotoɗa ko eyyi haɗa yiwi wadde ɗuminde donc ɗum kadi vraiment no waɗi fayida eyyi ɓe arta projet he seeɗa tan donc iɗi ko wiide alhamdulillah rabbil alamin par ce que nani dorami ɗo arde au mois de décembre 2023 ɗum fonni wodani ɗo par ce que GIE tawi min dor wonde GIE mo sowa hay dañde kayitaji donc min puɗɗi guila formalisation des papiers ɗum GIE mba dañi waɗa reconnaître juridiquement min paari kadi min gonde waɗde des démarches à part semmoir o gonɗoɗo guila ɗumin au début y avait rien donc min goni hen min jala min gimmo min mbaɗa organiser des réunions ha kay ɗum foof dari hande machallah par ce que GIE han wonde plus de 71 membres eyyi donc a nder hen kadi min vraiment aussi mi weltini miɗa hen wadde remercier no fewi partenaire ji ɗi sen mbi partenaire kam en premier lieu woni Adascal woni surtout Adascal France te en mbawi Adascal France sa en mbiyani Baba Samba Touré wonde aussi Mouhammad Touré par ce que heɓe kam vraiment darde machallah ɗum tan neɗɗo wawi wiide mumen te ñaganade ɗumen kadi yo Allah ɓeyde doole eyyi par ce que darni woni foof peut être waɗi ganduɗa hoorema heeɓe koɓe bénévole à projet ji mais ko temps moyen énergie moyen moyen foof mbaɗat hen eyyi Mamadou Mbonine tenen façon réunion foof min mbadde mum avec des partenaires te kay waɗatno facilité foof donc ɗum foof kadi yettere Allah ñaganne ɗumen no fewi mi weltini kadi yimɓe wuuro ngo par ce que kadi ɗum foof koko addana ko heɓe ɗum mbaɗi mérité par ce que taw ɗumen heɓe jaggodiri heɓe jiiɗi liggade donc kala ari ɗo ko mérite mon eyyi heddi ko noon kam ko ɗum ari ɗum tagama juuɗe mon donc yo onon liggo ɗon te ko yiiɗa hen pour dañon woɓɓe mbawa dañde par ce que machine aji ɗi wona onon tan kutortoɗi bien vrai ko à disposition mon ɗi goni ko onon jeeyi mais mo on hen kutoro woɓɓe kadi kutoro hen donc vraiment ko weltare no fewi donc no mbimi guinnani ko formalisation iɗimi wadde ɗo min liggidi hen mumen min goni wadde mobiliser yimɓe foof ɓe gara mbaɗa adhéré plus de 71 foyer ɓe naati hen donc min gimmi hen kadi min mbaɗi des démarches par ce que waɗi sukaɓe wonɓe ɗo han 3 jeunes du village ko wiyannoɓe CCS ɓe mbaɗa toon
formé ɓe mbaɗa to formé tolno 6 mois 5 mois ɓe garti taw formation on ko mécanique wonɗo donc nde ɓe ngari aussi ɓe gaddori tracteur min gokka toon tracteur on tracteur ari kadi ɓe ngari campagne yonti ɓe mbaɗa formé aussi en conduite te hande machallah ɓe goni hande ɓe dañi hen expérience donc ɓe joguima kadi wadde capable wadde gérer machine aji ɗi eyyi on jii koɗo woni koɗo hangar woni ɗo wonde hande 2 tracteurs un offset et un semoir te tout ça ɗum calculi que c'est un investissement de plus de 30 millions ko ɗum waɗa ɗo donc ɗum foof kadi machallahu rabbi mbawɗen wiide hen ñaago kadi Allah ɓeydi ɗum eyyi donc ñagan en kadi partenaire no feewi à savoir Agir ABCD donc ɗum woni association des bénévoles wonɓe France tawi ko heeɓe mbaɗi ɗum ɓuuri ko heew ko heeɓe mbaɗi ɗum hen eyyi heeɓe mbaɗi ɗum ha kay projet o tolniɗo hande par ce que collaboration mumen à village o ɓooyi c'était depuis 2022 somi juumani ko nen ɓe puɗɗi donc guinden ha joni ɓeni hen hitande foof so campagne yonti ɓe mbaɗat déployer 2 personnes ɓe gara mbaɗa suivre mi gonda yimɓe mbaɗa des tests de sémi eyyi idani ko yimɓe en jambaranno ko junggo kono hikka machallah min jiiɗo waalo min ndeemi toon to 100 hectares eyyi 100 hectares donc a nder hen a yiyan so neɗɗo ene jabboy o yaada famille makko foof eyyi ɓe mbaɗa toon 4 jours 5 jours mais hande gara ndemanɗa machine waɗatma offset en même temps semoir ama remanma même pas 2 jours gara ɗumina poftina famille ma par ce que kadi hewɓe en ɓe sukaɓe mumen janggan donc ɓen yahanno hen mbaɗo 5 jours walla 6 jours waɗan impacté jangde mumen donc si tawi heeɓe natti ɗumen hande ko machine foftini ɗumen ɗum kadi vraiment ko weltare eyyi donc kadi ko dañte ko toon kadi ko hen yimɓe guurat eyyi donc vraiment aussi min mbaɗa lancé un appel à l'état du Sénégal parce que ɗo woni koɗo c'est un modèle village o comme modèle en termes de développement parce que kadi kala ko jiiɗa ko c'est bien organisé c'est bien structuré eyyi min jeeyi ɗo ha Sayet on a fait des démarches à maintes reprises avant min daña ɗum min jeeyi ɗo Sayet mbi amin min mbaɗde demande pour min mbawa dañde ɗumin subvention woni machine aji batti subventionné mais à maintes reprises min daña enen hay ndigga eyyi ɓe ɗum kadi Allah waɗi yimin jogui yimɓe dariɓe wonɓe dow ɓe gondi partenaire ji heeɓe liggodo ha kay ɗum foof daña hande donc alhamdulillah rabbil alamin hanko woni koɗo han 2 tracteurs un offset et un semoir ala ɗo ɗum woni dans le département de Matam walla mbiyen dans toutes les régions du Sénégal min Saint-Louis jeeya mais ɗum ala wuura men machallah eyyi donc ɗum kadi vraiment ko ɗum fierté mon mbaɗon feere tinɗon hen remoɓe hanti kam altani excuse yo guesɗe fof pewnet peew liggo ɗon Allah walla mon ko dañte ko ɗum barke hen voilà donc vraiment ko ɗum jinɗum hen weddade jaafɗon noon mi juuni wawa gasde taw en mbeɗani micro dono bamumo ko bonam gorko mo gandodirmi kadi mo liggodirmi e Adescal duuɓi gila Dakar ha ɓenni fayi France wadde hande so waɗini min kam bettani par ce que mboɗo andi holi kanko mboɗo andi noon o wona neɗɗo bellitaɗo e haala ko golle ɗe ɓuuri haala ka kono Mamadou Touré ko wayni wawa arde ha ɗo yimɓe fof kaala gasata sona kaala calmina bandiraɓeɓe kadi pammina min partenaire uji ɓe ganduɗa waɗɓe feere ha ɗum ari ɗo ɓe kalana en inde mabɓe e kadi hol projet ji ma e mabɓe holko ganduɗa ɗum ɗo fuɗɗima beele kadi koma jokku beele kadi ɗen jogui kadi jorto ko ɓuuri ɗum kadi ma arɗo par ce que min gandi a waɗi ɗo ko wona ɗum ɗo ɗum ɗon min dañji hen jewte goɗɗe ɓurɗo yaaji kono ɗum ɗo ko ari hande kone jabɓo kaala hen hay sinno ko konngudi tati Seydou Touré salmata jarama kadi bandiraɓe jinnaɓe e rewɓeɓe kamɓe foof ɓe jarama taki Allah e jaɓɓugal ngal évidemment ko tracteur ɗiɗaɓo woni ɗo donc partenariat donc avec ONG Agir ABCD donc ko ONG retraité ji guila 2021 eɓe jokkodira ko donc partenariat entre Adescal et Agir ABCD Allah waɗi noon nde mbaɗmi présenté projet o ɓe gari ɗo une première mission en 2021 caggal ɗum noon projet o waɗi concrétisé ko en 2022 donc yon sanga noon ɓe balli en ha somoir machine ga o adda ɗo donc caggal ɗum tracteur rewi hen tracteur mo 147 chevaux grâce à la compagnie sucrière sénégalaise de Richard Toll donc ɗum ko don wonno ko dokkal wonno caggal ɗum noon puisque walo ngon mawni eɗen jogui fodde 900 hectares mbiɗen un tracteur ne suffit pas donc ɗum tagui sababu oɗo daña deuxième tracteur de 120 chevaux o ummi ko Chine donc o ummi ko Chine coggu makko ko 17 500 000 donc évidemment noon waɗi ɗumen financé ko conseil régional mo Bretagne et
caisse de dépôt et consignation de Paris, donc caisse de dépôt et de développement de Paris, yentude conseil départemental mo Finistère, donc ko région Bretagne France. Évidemment non kam ko partenariat baɗo fayida kadi en yiiɗa jokka wona ɗo tan haadi. Eɗen cohli dañde remorque, eɗen cohli dañde machine goɗɗo wiyete ko vibroculteur, ko machine ndemowo, donc ɗum foof noon ko pour wallide ɓesgu ngu no seriri e tampere remirde juuɗe, donc ko ɗum woni sababu o. Donc wiide mon noon kam anni o ko hattan Agname Didiɓe yo yaaji Agnamere ndi foof ɓere vraiment développement woni wooda, saabu ko en gandi ko agriculture woni ɓamtare, ko ndema woni ɓamtare. Donc so tawi yimɓe karani mbawa ɓamtade, mbawa janggude, mbawa safrade, mbawa sellude, mbawa fof wona. Donc évidemment noon mboɗo jarno wuuro ngo GIE Cuma o ne waɗi ɗo fedde remoɓe nder wuuro he wiyete ko GIE Cuma, nde tafa ko 2023 en mai 2023 Adrascal France kamɓe goni structure porteuse du projet, ko kamɓe jokkodiri Azir ABCD ha Azir ABCD wawi arde gay. Donc mboɗo jarnoɓe no fewi Alain Côté en Henri Leglio en ko retraité ji ko noon gaccitama men pour arde ɗo wallondirde e wuuro ngo. Donc voilà, min noon komi chargé du projet voilà de Adrascal. Allah jarama Seydou Touré hiiri kono mamin dañdima jewte ɓurɗo yaaji beele mbawen yaññade oɗon banggue, wadde ko wiide yo jinnaɓeɓe mbaddu duwaw tan ɓe puɗɗen faade rewɓeɓe ɓe jirwinan en seeɗa ko jirwinoɗon ɗo nani ko on jirwinat ɗum de e yeeso amen.